بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya derɗiraaɓe julɓe, woodi huunde ɓurnde waynugo doole nde waɗani yimɓe ɗo woytani nde, kanjum wiyetee maayde. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i en siftora taƴoore belɗi ko welata ɓii Aadama. Siftore haadimal laddat. Siftore, ya derɗiraaɓe julɓe Allah, har lewru safar ɗo, lewru ndu en woni ɗo, nder maaru annabiijo ɓurnaaɗo takle sallallahu alayhi wa sallam ñawi, ɗum latti ajal muɗum. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, walaa ko waajoto julɗo Allah ba siftorgo maayde. Ko weleto mo her duya fuu, timman be maayde. E labudda bo, ko moyjo fuu tokkan waato laawol man. E to lattake non kam, ɓii Aadama haani o siftira o ɓaditi habriire maako. Pamaro no. Allah waɗi no hoddiroore mum ngurdam maako njuutɗam, haa o mawni, haa o naywi. Walaa ɓaawo naywugo ɗo sey maayi. E ko nafata ɓii Aadama julɗo Allah har siftorgo man ɗo, rammuɗugo e kuuɗe kalluɗe, e tiiɗugo e kuuɗe booɗɗe. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, moyjo fuu, kañum ɓuri anndugo yaake mum. Haa lewru ndu ɗo, lewru safar, en ɗo wi'a be fulfulde sendandu haramji. Majjuɓe meɗen ɗo huutinira haa ɗon ko haanay. Ko memata aqida muɗum, imanaaku muɗum. Ngam walaa ko goɗɗo yaadata laakhira fuu bana imanaaku maako. E ko won non, wi'a sendandu haramji ɗo, ɓe mbaɗata teele ɗon. Ɓe alforo sendandu haramji ɗo, to ɓe waɗi ɗo teele man ɓe sendira. Ɗum fewre. Seyɗan on longinta ɓe non. Ta goɗɗo jaɓa mboɗaago, saafaago huunde. Kanjum ɗo ɗum meman aqida ɓii Aadama. Ami en yimɓe ɓiɓɓe Aadama ɗo waɗa non. Malla bo wayɓe diina Islam ɗo windana ɗum fuu. Ko ɓe mbiyata? Ɓe mbiya haa lewru ragare, lewru safar ɗo, ragareere alarbaare, ñalawmaare man nahisa. Nde wooɗaay. Sey goɗɗo tasba kaza, sey o juula kaza, Allah jippinan masiibo limgal kaza, hulna julɓe Allah. Na ɗum goonga. Na ɗum goonga. Ñalɗe Allah fuu ɗe booɗɗe, walaa ñalawmaare hallunde her ɓii Aadama, sey ñalawmaare nde o luuti jawmiiko. Nde kam nde waɓtarre her maako. O ɗowtanaay Allah her ñalawmaare ma. O luuti Allah, nde kam wi'ete ñalawmaare nahisa her maako. Walaa alarbaare woni hallunde har lewru safar. Ɓe ɗon mbinda ɗum. Ɓe tawa ɓe ɗon mbinda. Ɗum sahaaki, annabiijo wi'aay ɗum. Moodiɓɓe sunna walaa dow maajum. Ɗum labbasnugo yimɓe mehre haa sakla yimɓe ɓe annda. Walaa alarbaare hallunde nde Allah jippinta masiibooji ujine kaza, sey naafa kaza, sey tasba kaza, a hisa. Walaa. Ɗum tabitaay. Ɗum ruubugo julɓe Allah mehre. Julɗo Allah ka tum ɗo wondi be Allah, gonduɗo be Allah, kisoowo sarri shayɗan. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, ko nafata julɗo Allah wondugo be Allah. Noy wondugo be Allah wa'i? Hunduko maako, ɗemngal maako ta seeda be siftorgo Allah tum. Kanjum zikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Ta o seeda be banni. O ɗo wondi be Allah ɗo, wala sarru shayɗan her heɓata mo. Wala bo o waɗa itiqadu ñalawmaare kazaare kam nde hallunde. Ñalɗe Allah e booɗɗe. Wala hallunde her maako sey yande nde o luuti jawmiiko. E so fii lattake banni, ya derɗiraaɓe julɓe Allah, ɓurɗum ko siftinirta ɓii Aadama, kulni ɗum ko woni yeeso muɗum, anndutugo o ɓadake yaago habriire maako. Aksiru zikra hazimi lazzat. Ɗuɗɗine tum siftorgo taƴoore belɗi. Yande ɓii Aadama ho'ata jammoore muɗum wara yande wayne mo Allah hinni ɗo ɓadake. Yande ɓii Aadama maayi kuuɗem ta'i. Sey ko ittitina to o woodi no wakfuuji ɗi o waɗi. Ɗume wi'ete wakfuuji? O moodibboojo o wallifino defte, yimɓe ɗon naftora ɗe, ɗon jannga. Malla bo o yottaakino, o jam jawdi. O waɗino wakfuuji, yimɓe ɗon naftoro be wakfuuji maako ba juulurɗe o nyiɓi, si o hokki miskin'en. Malla bo Allah foondi mo o danyi ɓinngel saalihiyel, ɗo do'ana mo tum. Ɓaawo maayde maako ɗum yottoto mo. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, ko woni o tilimɗo her julɗo Allah siftorgo yaake muɗum e ɓadake bo dillugo haa babal feere bi'eteeɗum barzakh, na duniya. Hakkunde laahira be duniya woodi alam feere wi'ete barzakh. Walaa ɓurɗo yaago ton. O kalluɗo, o boɗɗo, o yiɗi, o sali, ɗum jemma, ɗum nyalawma, o yahan pellel ma. E jonta bo haa ngonɗen ɗo, en paandake ɗum. Ngam ɓaawo naywugo walaa gaɗa man sey maayugo. To goɗɗo pamaro e wi'eego haa o mawna, to o mawni bo e haa o naywa, e to o naywi bo, walaa ɓaawo man sey maayugo. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, ɓii Aadama ɗo her duniya ɗo, numooji maako waylitataa ko Jawmiraawo hoddiri. Yelaaji maako waylitataa ko Allah Seniiɗo hoddirno. Diga o ɗo nder reedu daada maako, huunde fuu tabitinaande. En ɗo haa saare jarraba, ibtila. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ni Jawmiraawo wi, allazi khalaqal mawta wal hayata. Ngam haa o jarribo on, o wangina tagle maako, yi'a moy mon on waddi kuugal bongal, moy mon woni boɗɗo. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, huunde nde a heɓata pat Allah windino. Ko a heɓata bo pat Allah windino. Walaa ko sanjata. Ta jaɓu sunango huunde ko nafataa ma. Hooru fii ma her Allah. A sunake ma, suno ma waylitata hoddiroore Allah. A seyake bo, seyo ma waylitata hoddiroore Allah. Wondu be Rahman. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, ɓii Aadama hiima, o pamarono, o waawataa ko ɗume haa o yottake Allah waawni mo, o waawi ko ɓii Aadama waɗata fuu. O ɗo tampa bo, o fotaay faddugo tampere nde, haa o warta o waawataa ko o waawino fuu. Haa Jawmiraawo holla mo baawɗe muuɗum jaaliiɗe. Nden hoo'ita mo, yaara mo haa alamul barzakh, o fottoya be malaa'ika'en, ƴamooɓe mo ko ɓe artata ƴamugo mo haala diina maako. Mo on jawmiiko. Fakat, to o anndaano ɗum, o longintaake ɗum haa habriire. Allahumma sabbitna bil qawli thabit. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, huunde pat Allah darni ɗum be sababuuji. Ko o waɗata fuu, sababu kisndam ɗo sey haɓane ɗum diga jonta. Sey haɓane diga her saare duniya ɗo. Yo ɗo haani ndaaren ɗum. Ɓii Aadama to ɓernde mum yoori ɗo, tawe har goɗɗo maayata. O yi'a ko huusitino, o tammi lattugo kanko bo. Ɓii Aadama to nyawi ɗo, walaa gacce her diina wi'go mi nyawi. Walaa gacce, walaa ayibe her maajum yeccugo ko nyawri. Walaa ayibe sam. Na ɗum wullitaago. Annaboojo Allah wi, "Anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin." Wi'go mi nyawɗo, walaa ayibe. Yeccugo ko nyawri, ko nonde ko nyawri, walaa ayibe. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, ko ɓuri haanugo he julɗo Allah, to o nyawi ɗo no o waɗata? Ɓii Aadama to nyawi no waɗata? Ko ɓuri haanugo her julɗo Allah, o yerdo hoddiroore Allah dow maako, amma bo o ɗaɓɓita nyawndiigu. Bi ma'ana, ko woni non ɗo, ɗon nder julɓe Allah woɓɓe feere to nyawi ɗo, waato hallina gikke. Malla ɓe ngecci mo nyaw man ngu yamɗata. O hultora, o waɗa jaza, ɗum haanay. Ɗum haanay. Julɗo Allah, o munya. Nden ɓaawo ɗon bo, o ɗaɓɓita nyawndiigu. Ɗaɓɓutugo nyawndiigu ɗo, ɗum sunna. Ɓii Aadama, Allah jippinɗo nyaw ɗo, kanko jippinɗo nyawndiigu bo. Ɓii Aadama ɗaɓɓitan ko nyawndirte. Be ɗume? Be huunde dagiinde. Ko latti karamɗo pat, Allah waɗan nyawndiigu julɗo e huunde haramnde. Ɓii Aadama ta nyawndoro be huunde haramnde. Kuuje goɗɗe feere, ɗum kuuje ko memata harmugo man, ɗum meman tawhiidi maako. Ngam tawhiidi on woni ra'sul mal julɗo Allah. To lattake ko o nyawndorta man ɗo ɗum haram, ɗum meman tawhiid taw ɓada. On yi nyawgo ɗo ɗum masiibo. Kala geeto fuu jarribirte be nyawgo. To nyawgo ɗo to waɗi ɗo, ɓii Aadama masabɗinaama be masiibo, o muyan na? O daayan ko Allah seni ɗo harmini na? To goɗɗo nyawi ɗo, mo waddani mo nyawndiigu pat o nyawndorto. Goɗɗum feere meman aqida, meman tawhiidi maako. Ko memata tawhiidi maako ɓuri hallugo. Bana noy? Ba moccugo inɗe ginnaaji. Aha, goɗɗo to nyawi ɗo, kala mo ɓi nyawndan mo pat o yerdoto. Ngo o heɓta nyaw maako, njamu maako o yiɗi. Tasbugo inɗe ginnaaji nyawndotoro. To kanjum o nuɗɗini, o nyawnditiran be maaji, ɗum wonnan aqida maako. Karse ɗe anndaaka, inɗe ɗe anndaaka maana muɗum. Na ɗo feesi kuuje ko Allah seni ɗo dakni nyawndore ɗo feesi. Pulle, Allah waɗi pulle goɗɗe feere nyawndan. Ɗum gaade, ɗum leɗɗe, ɗum ceɓe. Allah waɗi ɗum, ɗum dagi ɗum. Goɗɗum feere ɗum moccooje. Ayaji Alqur'ani, Ayatul Kursi, Suratul Fatiha. Ko latti dagi ɗum ɗo heewi. A'a, ɗum selna mo, ɗum yaara mo haa deydey ko wonnata aqida maako yaake o ɓaditi maayugo. O nyawndoro be ko Allah seni ɗo daknayi. Inɗe shayɗanuuji, ɗum o anndaa maana muɗum. I'e, kuuje goɗɗe feere, i'e caɗɗi, dabba he mbarko e ngotko feere, o ho'a o ɓila her maako, jamɗe goɗɗe feere, o waɗa her ɓanndu maako, karce goɗɗe feere, o waɗa her ɓanndu maako, heɓa ɗum wonna mo tawhiidi, o maayra be no Allah yiɗa. Ɓii Aadama to nyawndoto ɗo, o anndira huunde dagiinde. Nder tagle Allah ɗo, woɗɓe Allah anndini no nyawndirte man. To goɗɗo nyawndan mo ɗo, o annda ko woni gaɗa maayugo ɓuri nyawu ngu o wondi ɗo. To lattake goɗɗo man waddani mo huunde nde dagataako nder shari'a ɗo, taw o jaɓa Allah woni nyawndoowo. Allah woni nyawndoowo, na ɓii Aadama. To ɗum moccoore ma, ɗum ndeere, ɗum aaje Alqur'aani na, ɗum Fatihatul Kitaabi na, ɗum Ayatul Kursi na, ɗum zikrun tayyibun, ɗum bolle annabiijo na. Ɗo ka ɗum dagi ɗum, ɗum ɗaɓɓitete ɗum tornde Allah. Amma yo, on man ko waddani mo ɗo ko shari'a haɗi. Huunde saannde nde dagaaki. To, malla bo ɗum shayɗaanu rewete, waato o forñita inɗe shayɗaanuuji kaza haa o yamɗita. To ɗum ɗo ɗum woɗa. To ɓii Aadama nyawi, nyawndoto, amma o ɗaɓɓita ko o nyawndorte. Julɗo Allah kam, o jaɓata ukkaago haa huunde fuu sey to o anndi kiita Allah her maare. Ɓaawo ɗon ɗo, ɓii Aadama tampoyan to nyawi. Enen julɓe Allah, en ɗon ngondi be julɓe. Tum ɓe nyawan. Ko woni dow meɗen, ko woni hakkunde men be nyaw ɗo? Annabiijo yecci en. To goɗɗo men nyawi ɗo, ngillen mo, kofnen mo. Iyadatul marid, ɗum sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. En juura mo, en seyna mo, en holla mo nyaw maako man ɗo, ɗum gufran, ɗum sennugo mo her junubaaji maako. En naada seyo nder ɓernde maako, en do'ana mo, Allah yamɗitina mo, en holla mo o jamɗitoowo. Ɗum ɗo ɗo, ta en tayna mo gikke, ɗum sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam dow meɗen, nder ko annabiijo umri en. Kanko nyawɗo go, o tata gikke. O ɗo wondi be Allah, o ɗo ɗaɓɓita nyawndiigu go. Yo enen ɓe nyawaayi, enen yillo e mo bo, en do'anan mo. Jawmiraawo kam nanoowo do'a mubtarrin. To yehi salori, o nyawndaaka, o maayoyan. Tawaaɗo har o maayata ɗo, longina mo kalimawol la ilaha illallah. Longingo mo ɗo, wiigo ngol kombi maako, simtira kombi maako. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, garɗo tawaaɗo kombi maako o maayan ɗo, tokka waɗugo zikri man kombi maako banni. Heɓa o wi'a ɗum, ngam annabiijo wi mo maayri be kalimawol man, kisoowo naatoowo aljanna. Simtira kombi maako, "La ilaha illallah." Simtira kombi maako bana ni, ta wi mo wi. Ta wi ma a wi ɗo, kanko ɓadi ma yaake man, o ɗo mari fitinaaji. Ɓandu ɗo naawa go'o. Seyɗanuji ɗo wara fitina mo ɗiɗi. Malaa'ika'en hulniiɓe fuɗɗi yi'eego haa maako. To a wi mo wi ɗo, a ɓeddani mo sungulla. To o jaabi ma, o wi no, o wi mi wi'ata, malla naa non, a tamma ɗum an o jaabi. E ko seyɗanuji on ɗo longina mo ko halli, o jaabi ɗum. A hallinana mo gikke. Ta wi mo simtir ma, an ka simtir tan kombi maako. To a ɗo simtira ɗo, o simtiran. To o simtiri bo, ta hamnu mo, sirwu. To o wolway goɗɗum feere, to o timmiri be man, o tammanaɗo. Ko haani goɗɗo to tawaama her ɓii Aadama maayata. Haani bo goɗɗo tawe. Ngam ɗum wallitan ɗum haa lortaago her saaniiji muuɗum kayum. Ko moodiɓɓe mbi'ata, a tawe her ɓii Aadama maayata. A tawe her ɓe irata ɓii Aadama. Ɗum wallitete njaalira janaa'ijaaji tum. Yo derɗiraawo julɗo Allah, to o maayi, ko o ɓadake maayugo ɗo, haani o tiitine alqibla. Waylita mo o tiita gal qibla. Amma ta goɗɗo yaawa waylitugo mo diga hakkilo maako ɗon hulna mo. Ngam to o andi no maayan ɗo tiitinte alqibla, o siwa maayugo, hakkilo maako ɗon heewi, to a tiitini mo a hulni mo. Sey o yi'a, sey jotta kam mi ɓadi maayugo. Ɓii Aadama sabbitina ɗum haa deydey to yi ihtidar man yaaliri, tiitinira mo alqibla. Ko haani kam, o wona o ceniiɗo. O wona dow be'itte ceniiɗe. To ko o waalori man ɗo, waɗa huunde ceniinde. Malla wadda limse goɗɗo feere, yewa babal man wallina mo dow ton. To simtira banni, to o maayi ko woni dow meɗen. Ɓii Aadama to maayi, tawaaɗo her ton ɗo, sudda mo. Hidde sudda mo, mumnina mo gite maako. En ɗo wi'a fewna mo haa Fulfulde. Waato ɗum mumningo gite maako, gite furtoto to ɓii Aadama maayi. Waɗa ndiyam, moyta, waato haɓa gite maako ɗe, ɗe kubbo. Annabiijo wi'i gite ɗe, ɗe tijjan yonki nde wurtoto, kanjum waɗi ɗe furtata. Ko woni dow tawaaɗo, sudda mo ɓandu fuu. Ɓaawo ɗon maatingo julɓe Allah o maayi. Ko woni haaje maatingo ɓe bo ngam haa yimɓe woodinɓe tawe do'ana mo yaake julgo mo. Ɗon haaje mo. Maatingo julɓe Allah saali en ɓe en tammorta mbooɗeenga paat, to heɓake maatina ɓe waynde maayi. Heɓa ɓe tawe yaake irgo mo, yaake julgo mo. Ɗum woni haaje man. Ɓii Aadama to maayi timmi bana ni, en pat en yottoto ton. Ko en mbiyata ɗo, en yottoto ton. En ɓadake yottaago, ngam walaa gaɗa ɓaawo en naywi ɗo huunde feere sey maayi. Har duniya ka timmi. Yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, deydey saa'i man ɗo, o yiiwe. Yaake man ɗo, woodi ko suklorte. Hidde o yiiwe, haa o efte, o juule ɗo, woodi ko suklorte. Yaawɗingo wurnugo ko o wiino wasuyeeji maako jaawɗi. To ko o wasino. Haani bo kanko bo hidde o maaya ɗo o waso. Julɗo Allah jamo ma tun wasiyewol mum ɗo windi. O waso, ɓe waɗana mo kaza, ɓe waɗana mo kaza. Gasuyeeji maako jaawɗi ɗi wurne. Nyamaale gonɗe dow maako, to heɓake ɗe njoɓe. Tatani, nemna yoɓgo nyamaale maako. Ngam ɓurna fu julɗo Allah, wonno mu'amala kuugal muɗum be yimɓe. Deydey ko o huudata be yimɓe ɗo yaama goɗɗum feere, hakkeeji yimɓe ɗo dow maako, ɗum ɗo ɗum wurne, ɗum yoɓe, ɗum yaawne yoɓgo. Nden derɗiraaɓe julɓe Allah, ta nemna mo. Julɗo Allah maayi, ɓe njo'ina ɗum haa balɗe ɗiɗi, tati, a'a. Annabiijo wi, ɓii Aadama to maayi ɗo, yawɗine mo, hoore mo habrire maako. To o boɗɗo ma, o yehi aljanna maako. To o kalluɗo bo, ko mbatton kalluɗo saka moɗon? Kanjum jo'ingo goɗɗo maayi haa nyalɗe kam, haananay julɓe Allah. Yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, ɓaawo ɗon ɗo, yiwugo mo, yiwooɓe mo ɗo, sey yimɓe amaana maako, yimɓe maako go, heddanɓe be maako. To teeriɗɗira e ma, ɓe yiwotira, gorko be debbo. Har ɓe yiwata ɗon bo na kala yimɓe fuu. Yimɓe amaana, yiwitira e maako, soobira e maako, heedanɓe be maako, ta ɓe ɗuuɗa bo. Yiwoowo mo e balloowo, to ɓe ɗuuɗi e tato. Banni, sifa yiwugo maayɗo ɗum anndaa ɗum. Ɓoosa reedu maako be hakkiilo, ta waɗa be sembe wurtina kuuɗe je deeɗi maako be hakkiilo to wot ko wurtoto. Ɗum sirri hakkunde giwoowo be giweteeɗo. To yiiwi mo timmini ɗo, wato hande ko woni asli har yiiwugo ka o laaɓa. Amma ko woni sunna bo ɗum wona ɗum joori, to gootel, to tati, to jowi, to joweeɗiɗi. Waɗa jaaɓi, leggal wi'eteengal jaaɓi, en ɗo ngeebi ɗum her men ɗo. Haako leɗɗe jaaɓi ɗo hawta be maajum her ragareere ngiiwam maako. To o yiiwaama ɗo, o hasne. O hasnore to o gorko to limsel gootel, to ɗe tati. To debbo bo, to gootel, to ɗe jowi. Ɗum woni sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To o gorko, o tagge nder limse man taggugo. Haa o tembiɗine her yiiwugo, o suure. Nden, ya derɗiraaɓe julɓe Allah, en tokkitan siftinirgo ɓaawo seetinaago, inchallah. Allah, huunde wayniinde doole nde tawan en, kanjum wiyetee maayugo. Huunde wayniinde nde ɓii Aadama fuu yiɗaa, wiyetee maayugo, seedugo be ngeendam duniya. Yo doole bo ɗum waɗan, ɗum yaalan en, en fuu. E to ɗum yaali en, no mbaɗeten? Enen maayanɓe be mayreteeɓe, ya ikhwan, har yiiwugo ɗo, en mbi sey annduɓe yiiwugo ma, sey yimɓe maako, marɓe bo amaana. Tawana yo julɓe Allah fuu ɗo dogga ɗum. A'a, sey ekkito ɗum. Ba yiiwugo janaaba ɗum woni. Ko woni sirri hen man bo laɓɓingo mo tan. Yo, ɗon man ɗo o hasne. Ɓurɗum yiɗeego kam o hasnire limse daneeje. To ɗe lattata e kese, kanjum woni ko ɓuri. To ɗe hesɗaay, ɗe lootaaɗe, wala ko watta boɗɗum. To o gorko, ɗe tati, to heɓake, o tagge taggugo nder maaje. To o debbo, ɗe jowi. Debbo mara qamisun wa khimar wa izar nder man. Yo, har yiiwugo ɗo, worɓe on yiiwata worɓe, rewɓe bo yiiwa rewɓe. Amma to ɓe teeruɓe, teegal hakkunde maɓɓe, ɓe ngiiwotira. To har yiiwugo bo yahalirta har yiiwugo maayɗo ɗo, goɗɗo mo o yiɗaano, haanay. Yimɓe maako ɓadii e maako on tawete, her o yiiwete bo surtataake. To o yiiwaama, o wallinaama, o hasnaama ɗo, waɗanee mo urdi. Urdi baɗeteendi bo walaa urdi kaza. Urdi ɗum miskuuri, ko ngondi, waɗee urdi ɗo, waato her nokkuuje sujideeje maako, terɗe joweeɗiɗi fuu, non her jokke maako. To o hasnaama, o timmini ɗo, won ko yimɓe mbaɗata. Ɗum wonaay nder diina. Ƴoona yimɓe maako wara jaɓɓitoo mo. Kaay. O maayɗo kam, ɗume mbi'ata mo? To ɓe kasni mo, ɓe mballini ɗo, ɓe mbi'a yimɓe maako nasta jaɓɓita mo. A'a. Ɗum ka wala. Ɗum ka ɗum kujeeji aami en waɗata ɗum. To ni o yiiwaama, o hasnaama, o timmini, yimɓe maatinanaama, o juule. Juulgo maako ɗo, ɗum farilla dow yeeɗɓe, julɓe Allah. Na kanko, kanko ka kuuɗe maako timmi. Kanko ka ko o tammoto her man, du'a julɓe Allah ɗo, Allah jaɓana ɗum. Allah yaafo mo. Julɓe Allah farilla, julde man ɗum farilla dow maɓɓe ɓe fuu, to woɓɓe njuuli he'ani luttuɓe. Yo, her o juulete ɗum kabbirooje nayi, kowa fuu anndi ɗe. Kabbirooje nayi e do'ango mo. Ɓaawo yettugo Allah e waɗgo salaatu dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Her yiiwugo go ni mi lorani ɓinngel pamarel. To ngel siki duuɓi 7, kiita maagel ba kiita goɗɗo mawɗo. To gorko ma, worɓe yiiwata mo. To debbo bo, rewɓe yiiwata mo. Amma ga e duuɓi 7 o pamaro, worɓe be rewɓe fuu yiiwan mo. To ɓii Aadama yiiwi maayɗo bo, giɗaa ɗum kay man yiiwo, amma lattay gaajibii ɗum. To yiiwi maayɗo ɗo, giɗaa ɗum kay man yiiwo, hadiise on ɗon, in kana fihi du'f. To o juulaama, to ni maayɗo juulaama, o efte, o yaare her barjahu, o hooti haa alam feere, o eggi duniyaaru. Har o yaarete ɗo, ko woni dow enen yeeɗɓe ɗo ɗoftugo mo. Ɗo dow meeɗen. Ɗum sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, njaaden be janaa'ija man, en keɓan baraja ɗuɗɗo. Tashyi'ul janaza, haa ɗoftugo ɗo bo rewɓe ɗoftata janaa'ija. Ɗon bo ɗum kaɗa ɗum, rewɓe ka njahata. Worɓe tan njahata. To ɗon bo tawaama o wasanaama, Annabiijo wi ngase, njajjine, luggine. Hadiisewol Tirmisi. Ahfiru wa awsi'u wa a'miqu. O wi ngase, njajjine, luggine. To ɗo yimɓe ɗon mbera gasgel pamarel ni, ɓeera bo faɗɗina da ker. Na non ko won sunna kam, luggingo e yajjingo. Yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, to ni o wallinaama her habrire maako, ko ɓuri kam habrire lahdiha. Yimɓe mbi'a mbaawata ɗum. Hunde duya pat en mbaawi, sey habrire. Ɗum saɗaay. Ɗum wasgo ngaska lugga seɗɗa, nden loga her wakkere qibla. To waɗi gaaruwol wakkere lugga, wakkere qibla go, kanjum wi'ete lahdiha. Nguuri ka banni. To waddi mo wallinira mo junngo nyaamo. To. Bismo. Bismillahi wa ala millati rasulillah. Yimɓe hayru heeda her maajum. Na yimɓe ɗo ɓurdindiri? Yimɓe hayru heeda her maajum. Tata hettina yimɓe huwooɓe non non. Ɓe anndaa ko ɗume. Yimɓe acca waato irin ɗabi'aaji goɗɗi feere. Warti jotta to ɓe iran goɗɗo ɗum gewte tan haa habrire. Yimɓe ɗo dari ngewta tan jala. Woɓɓe feere ɗo dari ngewta jala. Ɗume jalni ton? Huunde hulninde de. On seedi be derɗiraawo mooɗon, o dilli haa njahoton. Huunde hulninde. Ko weli en yaake man kana jalnaay. Ɗo ɗum ayibe, ɗabi'a man fottaay. Ɓiɓɓe Aadama suniiɓe, woɓɓe ɗo ngewta jala haa qabriije, ɓe ɗo ngasa. To ɗum haanaay. Yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, to ɓii Aadama maayi ɗo, jurum ɗum waɗi, amma haanaay yimɓe ngullita wooka sammita sawtuuji. A'a, woygo be gonɗi ngam enɗam haɗaaka, amma wullitaago limta karam ɗum. To ni o iraama o timmini, hoo'ata leddi ngondi feere wara ɓedda dow habrire man. Deydey nde ɓe ngasi man ɓe lornata. To. Tawhiidi maaɗa ɗo, to a yaari be maari, kanji woni ko hisnata. Seeta Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ɓurnaaɗo tagle, seeta maako pat sey to tawi a muuminiijo tawon. Annabiijo seetataako keefeero. Jawmiraawo seniiɗo duŋanaay annabo'en seetugo mo lattaaki muuminiijo. Idan, ko woni asli kam, ersete ka sey a latta a muuminiijo. Imaanaaku ngu nguye? Konngol gootol annabo'en fuu ngaddi. Ɗum simtiraango, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Deweteeɗo walaa sey Allah, kanko ndewata. Muhammadu ɗum nulaaɗo Allah, o yottini diina, be diina maako ndewrata Allah. Ba a wii ɗon, non non a huurata. Ba a simtiriri ɗo, non non kuugal ma wa'i, a anndi ngal bo. An woni o julɗo kisoowo laahira. To a anndaa, a anndaa ko a wi'ata. Malla bo a anndi a huuwataa ko a wi'ata. Malla bo a anndaa ko Muhammadu yottini. Malla a anndi a huuwataa. Ɗum woodi haala. Ko a artete ƴamgo on ɗo, mo on jawma, gorko nulaaɗo her mooɗon ɗo, ɗum moy, ko o waddani on? Ɗum ɗon kala goɗɗo fu ƴameteeɗo ɗum ɗo. Yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, woytaare man nde juuti, balɗe men juuti, en njahoyan barjahu, en fottan bo be ƴamtoore man. Ɓurna fuu, ɓii Aadama to wari maayugo ɗo telta maaya. Accident ji ɗo mbaɗa, goɗɗo ɗo telta non non, ɓernde mum daro. Amma ɓurna fuu, alaamaaji goɗɗi ko ɓuri fuu ɓii Aadama nyawa taw. A yi'a o nyawa, o ɗo tampa, o ɗo tampa, o ɗo tampa haa saloroya nyawndooɓe fuu. O maaya. Kanjum en mbi diga duniya ɗo goɗɗo laɓɓina tawhiidi mum. To goɗɗo jooɗi haa huunde man nde yottake ɗo waɗataako, vo'itingo man waɗataako. Woɓɓe feere ɗo yeebi simtiraango man, lafzugo ngo fuu welata. Ko peetel ɗon caka meeɗen. La ilaha illallahu ɗo welata, goɗɗo waɗa la ha ilaha illallahu. Na non. O ekkitata, o faalay bo. Kanjum on bo hisnata bo. La ilaha illallahu be hoygo mum ni, ɗon julɗo Allah caka men. Na ɗiɗo na tato, a tawata o ɗo simtira welata sam. O wi'a la ha ilaha illallahu. Na non lafzu man wa'i, ɗum walaa maana. Lafazu la ilaha illallah, kanjum hisreteeɗo, goɗɗo ekkita ɗum no simtirte, deweteeɗo wala sey Allah ɗo, ɗum koy ɗum jammu. Timmi bo, wala ko waɗete dow maare, ko ɗume kaɗa ɗum. Mahataake, waɗata huunde danejum feere haa ton, la yujassasu, wala yubna alay. Julɓe Allah ka to timmini iri ɗo, towgo maare ɓurata haa bakande. Julɓe Allah ɗo tokkitana woɓɓe feere, waɗa huunde ko haanay, en seeda be maajum. Winda haa haɓire wayne kaza, maayi tariha kaza. Na ɗum diina. Ɓiɓɓe Adama andita ko waɗata man haanay, wooɗay. Haɓrire dow mum windataake, mahataake. To haɓrire bo yawnataake, ɓii Adama warata ɗo yaaɓa dow qabriije yaha. Haanay. Sakko ma a jooɗo sela ton, nder qabriije, sela dow qabriije. Haanay, karam ɗum. To en timmini irgo, ko mbaɗeten, ndaren ceeɗa. Ndo'anen mo. Ɗo bo e feere irin mallale bana irin men wi'a o ɓe ndo'ata. A'a. To ni iri ɓii Adama timmini kam waɗa do'a. Dara seeɗa waɗa do'a. Ɓe laara Riyadu Salihin be babuwol man sam. Do'ana on man, na do'oro maayɗo. Ngare ndaare kadi ko aami en mbaɗata. To goɗɗo maayi, moodibboojo ko tammanteeɗo, yimɓe pat njahan. Ko ɓe njahanta bo haa ɓe heɓa barka maako kanko. Subhanallah. Naa non. Naa non. Nden ɓe ilotira dow man, ɓe wi'a sey ɓe mema leddi man heɓa barka maari. Naa non. Ɗo ka ɗum majjere, ɗum yimɓe majjeeji. Ɗum ka waɗataake non. Yaalirgo janaa'iza kam tilim, sakko janaa'iza saalihiijo. Amma wi'go haa min heɓa barka maako, sey min mema leddi man, sey ɓe ɗo kaɗa ɓe ɗo, ɗo ka ɗum majjeeji. Haanay. To yimɓe iri timmini ɗo, daro waɗana mo do'a. Daro seeɗa. Annabiijo wi fodde deydey ko ɓe ɓirata ngelooba. Yaake man o ƴamtete. Yaake man malaa'ika'en ɗo ngara. Haa ɓe ƴama mo ko woni mon jawmiiko, mo nula her maako ɗo, ɗum moy, ko woni diina maako. Annabiijo, ko o wolwi fu wahayu, o wi en yaake man on man hakkilo on warta, o ɗon nana en. En ɗon dilla, o ɗo maata teppe men, o ɗo maata iidaare Munkari be Nakiri bo iidaango mum ɗo yotta her maako. To ɗum huunde hulniinde nde en ndeeni en fuu. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah. Ni on maayɗo waɗante. Saa'i man ɗo, jaaɗo fuu heɓi mbarjaariiji kooseeje ɗiɗi. Annabiijo wi qiraatan. O juuli on man, o ɗofti mo, o heɓi mbarjaari bana kooseeje Uhudu ɗiɗi. To har yaarugo maayɗo bo yaawugo. Na o nyawɗo sakko o nawnita. Na yaawugo bakin ko torrata yeɗɓe, parɗe. A'a. Yaadu saka sakaaru. Rondirgo mo her ko rondirte ba moota, wala ayibe. To ɗum daayaaki, eftugo mo dow ko'e yimɓe. To ɗum daayaaki, yimɓe on jaɓotirta. Ɗon bo jaɓugo an fu a haɓa, a jaɓa ɗum boɗɗum. Ta'awun man boɗɗum. Yo, to ni yimɓe mayrama banni ɗo, nder sunna annabiijo, munyitingo masabɗinaaɗo e do'ango maayɗo, yimɓe njooɗoto li ta'ziya. Jooɗugo haa yiida be julɓe Allah, waran ɓe sinkana mo, joonde man nde hallaay. Amma yimɓeeji naadi ɗum, goɗɗum feere haa ɗum wurti banno ɗum wonno. Ɓe waɗa ma'atimuuji, ta'bin, ɗo ka harmi. No wa'i? Naane ma, ko jooɗanaaka hoytinango julɓe Allah, waran ɓe yiida be maako, to o jooɗaaki ɓe keftata mo. Amma yo jooɗa wangina fahru bana muɗum ni, waɗa nyaamduuji, waɗa teddungalji ɓurduɗi tim, ɗo ka na ɗum haaje. Sakko ma to forñi tan ɗum ñalawmaare ɗiɗawre, tataɓre, 40re, joweeɗiɗaɓre, ɗo kam harmi. Yo, derɗiraaɓe julɓe Allah, seeɗa seeɗa yimɓe accirta diina muɗum, waɗa giɗaaɗe nafsu muɗum. Ta'bin ɗo bana wargo walwa wolwa saani maako, wayne o ni kaza, o kaza, ɗo ka na ɗabi'a julɓe Allah. O wayne kaza, jo waɗi kaza, nda, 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 tariya maako ni, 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 ɗo ka na ɗabi'a julɓe Allah. Waɗataake non. Ko jo'inta yimɓe haa ta'ziya, hoytinango julɓe Allah, waran ɓe munyitina, masaɓɓinaaɗo be do'ango maayɗo maako. Walaa goɗɗum feere. Timmitinirgo ɗum be sey waɗa walima. Ɗum bo ɗum walaa. Sey waɗa walima, law ɓe cankito, nyaamna yimɓe tawon. A'a. Malla bo senda gooro, gooro ka ɗum seyono. Haa haɓɓoode en mbaɗanno gooro, ko wartiri ɗum haa suno. Ɗo fuu ɗum kuuje ɓiɓɓe Aadama sallitini. To goɗɗo talakaajo mayraama ni bone, sey o naata nyamaande, heɓa no waɗira do'a. Nyalɗe tati siki. Ɗum ɗo fuu ɗum yimɓe defniti hoore mum ko wala her diina. Ko jo'inno ɓe kam, hoynango julɓe Allah, derɗiraaɓe waranɓe sinkana mo, ta ɓe keɓtaay mo. Amma ko wartiri to ɗum wari sankutugo ɗo, sey doole sey ɗum waɗa goɗɗum feere. Ɗum kam haanay. Waɗango maayɗo sadaka kam ɗum shar'a ɗum. Nde a numi fu waɗan mo sadaka. Wiyataake sadaka ɗo, sey gooro waɗete. Wiyataake bo sey yande tataɓre, yande do'a. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, moye fu andi ko julɓe Allah yiɗi. Yimɓe yiɗi nyaamdu, talaka'en yiɗi nyaamgo. Yimɓe yiɗi heɓgo ceede. Ko waɗi ɓe sendataa ɓe ceede haa saare maɓɓe? Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, ɓii Aadama to nani huunde kam, joga nde. Amma yo, to mayraama ɗo warti doole doole nyande tataɓre ɗo ka sey senda gooro. Gooro bo ɗum al'aada man haa men, ɗum huunde seyono. Yaake haɓɓoode be do'a en mbaɗata ɗum. E ko wartiri ɗum en mayraama bo en mbaɗata ɗum. Yo ɗum ɗo ɗum giɗaaɗe nafsu, ɗum haanaay. Babe feere ɗum yottaaki en. Mofta ɓe njanga Alqur'aani. Jangooɓe wara janga waɗani ɗum anndaaka no ko saali. Jangugo Alqur'aani boɗɗum. Amma yo na yaake maajum. To maayɗo wari maayugo, mi yejjiti wiigo on, yaake o yahlinira ɗo, moodiɓɓe mbi jangugo suurawol Yaasin dow maako o geeto o ɓadi maayugo, ɗo ka ɗum shar'a ɗum. Na haa Yaasin mbara mo. A'a. Ɗum sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, deydey yaake a simtirta, yaake a longinta mo, o waylita mo, a tuti qibla, o ɓadi maayugo ɗo, jangugo suurawol Yaasin ɗum boɗɗum. Ɗum sunna. Amma o maayi o timmini, ɓaawo ɗon janga Alqur'aani ko janga Yaasin dow habrire maako, ɗum ka ɗum anndaaka. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, ɓii Aadama to nani huunde wonde o habdana nde, o huwa nde, o heɓan barjaari man, o yeeɗitini bo sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To o nani huunde nde wooɗaay bo o selo nde, o acca. Goɗɗum feere, ɓiɓɓe Aadama nufayeeje mum mboondi, amma majjere ɗo nder man ɓe annda. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, ko waɗete har to goɗɗo maayi ɗo, ni on waɗete. Bi maana, woɓɓe bo sallitina wi'a jooɗata sam. Na goɗɗo maayi ɗo jooɗata. To yimɓe keftete kadi, ɓe yiɗi ɓe sinkana ma, ɓe solna ma dow muyugo, ɓe do'ana maayɗo ma, a nyukkake ɓe. Ɗo kam welaay. Na ɗum gondal be julɓe Allah. Jooɗugo haa ɓe keɓtete, waranɓe haa ma ngam maajum ɗo, ɗo ka ɗum booɗɗum. Hoytinango ɓe. Amma a wi'an a jotta. A jooɗata sam. Na a yi'ay ɗum. Yimɓe waranɓe ngam maaɗa ɗo, to ɓe keɓtete. Jooɗugo ko halli kam, waɗa ma'atimuuji. Bi maana mooɓe ɗuuɗɗe. Nyaamduuji, mofta yimɓe, waɗa ubaha. Bi maana wangina fahru jukiiji mapindiiji ɗo on kaɗa ɗum. Ɗo ka ɗum haanay. Ɗo ka ɗum haanay. To haa yimɓe njooɗata her meɗen ɗo bo, tum en ɗon mbolwa ɗum her waajuuji ya derɗiraaɓe, siftinirgo en. Yimɓe ɗon mbaɗa ko haanay. Ɓe ɗo jooɗi joonde suno. Ɗum ta'ziya en wi'ata be arabiya, ɗum muyitingo ɓen man. Nden a tawa yimɓe ɗon jooɗi yewta jala. Man en mbiɗo diga qabriije ma woɓɓe ɗon ngewta jala. Ko ɓe ngewtata man bo saani duyya. Malla bo nyo'ugo yimɓe. Haanay ko peetel. Joonde man kam haani nde jooɗa joonde suno. To heɓake woodi goɗɗo siftiniroowo yimɓe, waajoowo ɗon ton ma, ɗo waajo yimɓe, ɗo siftira laahira muɗum. Haanay yimɓe ɗon jooɗi haa babal ta'ziya, nder yimɓe tato, nayo, njowo, woɓɓe ɗo jooɗi, woɓɓe ɗo ngewta kuujeeji goɗɗi feere, ko welay nango sam. Waato ɓe ɗo nyo'a woɓɓe feere, walla ɓe ɗo yewta saani duniyaaru, a nana yimɓe njali. Mayraaɓe go jurngina, jurum ɗum mere. Haananay julɓe Allah waɗa non. Li kulli maqamin maqal, kala haa joonde fuu woodi ko handi yer maare. To suno on ma haani a latta a suniiɗo. A tawan goɗɗo feere wara na o hofna yimɓe hakke, o annda o johaajo. O wara o hofnana o moosa. On yamɓe na, on yamɓe wayne bo maayi. La hawla wala quwwata illa billah. Na ɗum yaake jalgo. Yaake suno on. Ko a waawata ɗo, a woykikina. A haɓɓa yeeso ma le. A wari haa a hofna mo maayde nden, a ɗo jala, a ɗo moosa. Nana huunde jalninde. Ɗon haa yimɓe joha en bana ni. Huunde pat woodi wakkati muuɗum. To a wari her seyo, ban ɓangal, a wari a suniiɗo bo na haanay. Yo ɓii Aadama, kayum durata hoore mum her yaakeeji fuu. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, walaa ko wi'a ɗo ko on annda. Ko wi'a haa ɗo pat en anndi ɗum booɗɗum, huuwgo man on salori ɗuuɗɓe meeɗen. Waato sey njaalen hoore meeɗen, ndoolen hoore meeɗen, kuuwen ban non. Toy ɓe en ngondi non? Rowani ba jotta her lewru safar ɗo. Ɓe ndilli laahira maɓɓe. Ɓe ndilli ɗo en tokkoto ɓe. Won nokkuure wi'ete barzahu, to ton ɓe njahi. Enen bo en yiɗi en sali, en njahan to. To en yahan ɗo, en haɓa, en yaada be tawhiidi laamɗi. Ko woni tawhiidi laamɗi ɗo? Anndugo Allah waddi en duniya ɗo, kanko tan woni deweteeɗo, ko luuti mo pat rewataake. Wala malakun muqarrab, wala nabiyun mursal. Ɗum pat ɗum jeyaaɓe Allah. Kanjum on annabo en pat wardi. An ibudullaha wa ati'uni. Ɓe pat, nde ɓe noddi yimɓe maɓɓe pat, banni ɓe mbiyata, "Ngootiɗine Allah her dewal. Ɗowtane ɗam bo har ko mi waddani on no Allah rewrete, ta luute." To goɗɗo woppi gootel man ni, wonni diina mum. O rewi goɗɗum feere, o wi ɗum mawɗum. O waɗi shirku, o hisata laahira. Allah yaafataako mo. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To, malla bo o ɗowtanay Nulaaɗo Allah. O wi huunde nde nde woonde, ndikka o hawta ɗum be dewal. O haaɗay her ko annabiijo haɗɗini go. Annabiijo timmini diina pat. Nden eggitani barzahu, wala ko lutti. Kanjum on wa ati'uni. Har ko o yottini ɗo, haaɗu dow man, ta saalu, ta tullin, an woni ɓurduɗo. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, ko goɗɗo yaadata laahira pat, o yaada be kalimawol la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. To ni o yaadi be maagol, fakat o kisoowo. Fakat o kisoowo, malla o hisan diga arande, malla bo ragare fu o hisoowo kam. Amma to o woppotiri be maagol, ngol wola her maako, o yehi, o sooko non non, fakat o halkoowo. Yo ɗum ɗo ɗo ɓii Aadama haɓa laɓɓina ko woni non, deweteeɗo wala sey Allah, kala ko Allah tagi dow asama be leddi be ko ɗume pat, Allah tan deweteeɗo. Ɗume on dewal man bo? Muhammadu wallini, wangini dewal man. Allah no rewrete ɗo en anndano. En anndano Allah kanko yecci en. Deydey no o yecci ɗo kanjum on dewal. A haɓa ko a haɓata pat, a annda ɗume dewal no annabiijo wi. To a tokki dow man ni bana ma wala. To a tokkay bo a lidda. O suuɗoyay bo nulal ko zarra ko adna. Nulaaɗo ɗum suuɗata wallahi, wallahi. Sey nde o yottini diina Allah pat, o eggitani laahira. Cemtuɗum, to a yehi, a ɗo waɗa ko o waɗaay. A wi a ɗo rewra Allah be man, mo anndini ma ɗum? Woodi annaboojo ɓaawo annabiijo Muhammad, wa khataman nabiyyin. Ma Muhammadun ala aba ahadin min rijalikum, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Woodi annaboojo feere na, no a anndirno? Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah. Ɓii Aadama kan waloto hoore muɗum. Hidde yo yottata her nokkuure nde taskitaare saalake. Bi maana to o yottake haa ngarngara, o warti o ɗo yela, "Ya laytani, ya laytani," ɗum kan nafata. Jonta ɗo en ɗo mari fursa, en ɗo be ngeendam men, en be hakkilo meɗen, e fakat, yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, to ni en taskiti ɗo, en heɓan en kisa, en heɓan en mbela. Mo Allah seniiɗo handiti, kanko on kanditiiɗo. Bi maana nanoowo goonga jaɓa, waɗa anniya mum dow man, huwa fodde baawɗe mum, Allah fondan ɗum be sawaba. Allah yaafo en, yaafo moodiɓɓe meɗen. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.